ɓoltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewoyi worgo mayila gambi ba fata dinguiray fallimma kon waktu yoni ha to ñooro masina kame jombuko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal duwagne mo leydi sénégal taweteɓe to kumpentuma hanki nangui ko ene tolno e huuɗo bonko ko taw ko yon kono feewi ɓe nangui kene tolno capanɗe nayyi e goho plaquette taw kadi jar muɗum ma wono hedde milliard uji jeeɗiɗi taw ko cocaïne ɗiɗo noon taw kadi ko hoɓɓe nanggama taw ko yoɗon oto muɗum suuɗano to leydi mauritanie hewɓe jangguinoɓe taw kadi ko école aji ɗi leydi ndi ardiɓe ɗiɗon fannuji moɓodiri subaka hande o to yeeso ñiɓirde jagorɗo jangde leydi ndi gam wullitade gueɗe ɗe ɓe gullitinoɗe ala kala ko oɗo saaha ko jagorɗo notti hen haydara to leydi mali caggal gasgol laamu transition ha laaɓi on happo wonno ko nogas jeegom lewru mañɗo ɗo hen ndu landaji kewɗi hanki mbati to bamako gam hollirdeɓe oɗo saaha fandare mabɓe ko laamu ngu nde yuɓɓinta sumgoji taw kadi koye délai ɓattiɗe kabruji men mana en ha to guiné conakry burkina faso côte d'ivoire ma jaaha to nigéria cameroun afrique du sud libye ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji laaɓade listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kame lasrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma a wi alhamdulillah ceerno ahmad tidiane diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yo gay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele gorago joguiɗo fibron kono ne kadi mo seyɗani memi janowo barogal kala mum fo sa jokkodire makko ma on jewti hen ko yaaji ceerno ahmadou tidiane diallo holto o tawete hande o tawete koto paris lamorgo leydi france saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno abdoullahi diallo sa yiɗi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto rosso e dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno ahmadou dia on noon ko gorko mo leeraɓe mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko guiɗo makko miñi ko ene wiye ceerno souleymane diallo ene tawi ɗon noksoɗa on noon sa jokkodire makko ma heeb tonggode oɗona kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene wiya moon ramadan moubarak kono kadi omo wiya on yo en tinno e lewru allah teddundu docteur djiby sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur djiby sow taweteɗo hande o to dakar lamorgo leydi sénégal baɗɗo wittoji mum toon to leydi mali leydi sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala docteur djiby sow ene andina dendagal safriyankoɓe ɗo mum kala taweteɓe dakar hay nokkuji goɗɗi kala ɗeɗo henna balɗe kay o woni koye heɓade gam fatude toon tokkidira moni kala noon jinnoɗo yiidemo ene wawi yaccade docteur djiby sow cafrowo gana kettinaɗo taw kadi ganduɗa koye fannuji ko wayno fibron kiis nem hémoride gonɗo nder e jalto bowal kala
neɗɗo ɓuutowo koyɗe musoje keceji musoje neɗɗo tuƴiɗo ko nonne kadi e gay fannuji goɗɗi kala donkude ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala mum de docteur Djiby Sow ene humpiti neɗɗo cimmiɗo huɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum so tawi a jokkodire docteur Djiby Sow ma wi alhamdulillah. docteur Djiby Sow tawete koto Dakar to Kerma Sar kono kadi base makko tawete to Kidira ene jokki gollude Dakar kadi musidɗo makko guiɗo makko ceerno Ly ene jokki gollude kono kadi docteur Djiby Sow holliti ɗeɗo henna balɗe tan ma o faatu toon to Kidira kala noon jiɗɗo yiidemo yo ar jokkodira e makko ko wona ɗum ko noon gam lewru korka teddundu e jamma Laylatul Qadri payaɗo e henna docteur Djiby Sow holliti kala mum koko jippini ha yimɓeɓe mbawa safrade no hannirta ni henna. docteur Djiby Sow sa yiiɗi jokkodirde e makko mbaɗata ko 00 223 70 85 72 47 ko tonggode makko leydi Mali ko nden woni WhatsApp makko so tawi noon ko tonggode makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow e dow meɗen wi en Ramadan Mubarak. an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdullaahi Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. woni tan ko coodata e kala ñalawma ene ɓeydanoma ngaalu maɗa ɗum noon ko kanŋe piira sa sohli oɗon kanŋe piir holto jahata koto bijouterie Concorde taweteɗo hande o to Dakar lamorgo leydi Sénégal. bijouterie Concorde hakkude Douala e Dakar are dow moɗon sa yiiɗi humpitade oɗo henna bijouterie Concorde holto tawete e nder Dakar jahata koto Parcelles Assainies unité 21 so tawi ari ha to Brioche Doré ɗo walla ni monument Serigne Bara Mbacké sa jokkodire ɗeɗo henna tonggode a seere caɗele ha laaɓi.
kanŋe ko faggundu mbaɗa e dande yonnuma jungo ma jalba an kala jooɗa teni kadi ko haalisma tigui e kala ñalawma ene ɓeytonoma so tawi ko cakkaji kanŋe kala sifa hinde leñol cakka ka jiɗɗa pegge mum jawe muma kotoni mum kala oɗo saaha sa yaɓani bijouterie concorde ma eɓen kollaɓe koɓe nunɗuɓe gonɗuɓe teni kadi leeliɓe tafgo fewɓe juuɗe soɓe tafanima awde jungo ma walla dande ma a ñallade yeɓede ha hiira bijouterie concorde ari e dow moɗon aɓe jogui wonande cuubuji moƴƴi labtuɗi joɗɗi juuɗi toon to leydi Mali kono kadi aɓe jogui lone sa waɗe guite ma tan an kala a yooɗat tene baraji ɗi ko haalis hoobira aɓe jogui montoraji luxe moƴƴi sa waɗe sammere jungo ma an hoore maɗa atinaɗe maɗa timmal manggal no feewi bijouterie concorde kotko hooba ha feewi ha garɗi ha yooɗi an hoore maɗa sa ari ma andu tigui rigui ko kanŋe tigui lalta fewna ha feewi yonnuma yonnanma kala kada sooda hena e ballala Mamoudou Baylel Sy sa yiiɗi jokkodirde bijouterie concorde mbatta ko 00 221 78 343 65 65 83 walla mbaɗa 00 221 77 703 83 77 walla mbiyen 97 woni 77 703 83 97 musidɓe tedduɓe bijouterie concorde e dow meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde gooseto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no gowɗen wadde kala kikiɗe oɗo saaha so yonti bismoɗen ko ceerno Ibrahima Saydou Kane wa addana men actualité ji ko fate gueɗe diine men hande noon ma o nayano men ko fate naafila biteɗo itikafa ɗo ɗo gonɗen e balɗe sappo cakkitiɗe lewru korka ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi ceerno men ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en ñaganima foof Allah moƴƴere en ñaguima fo nde ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe e hande nayortoɗen ko ene jeeya e naafilaji moƴƴi kadi ɓurɗi moƴƴude ɗi ganduɗa nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ene waɗanno ɗum ko wiyete itikaf ko itikaf woni ɗufnade kadi ɓuuri yiɗede ko e sappo cakkitiɗi korka ɗi balɗe sappo cakkitiɗi ɗi jomum ɗufno ko wiyete ɗufnade ko noon ko ñibde e nokku mo ganduɗa nokku o ñiiɓa toon tawa aɗa rewa Allah ko wayno aɗa janga qur'ana walla aɗa jangto Allah walla aɗa juula walla aɗa rewa Allah tan o wi itikaf noon sellata so wona taw ene yaadi e korka sellata ɗufnoɗa taw a hoorani ɗum sellata korka ka ko hen jeeya ɗum koye jogli mum jeeya o wi kadi sellata kadi ko ma rewdire itikaf noon ko tuggude tan e ñalawma ha dow muɗum ɓuuri yiɗede noon ko balɗe sappo to banggue imam Malik kam ɓuuri yidde ko wona balɗe sappo sellata itikaf so wona taw koto jama sellata tan ko nder jama sellata waɗa gona nder suudu maɗa mbiya aɗa waɗa itikaf sellata jaaha hôtel mbaɗa toon itikaf ɗum sellata koye juma tan watte so tawi noon ko wuuro wango juma kadi ko pawɗa e hoore ma aɗa waɗa itikaf o tawi tan juma ene tawma hen ɓuuri moƴƴude ko mbaɗoya ɗum to juma to saabu so aljuma ari alay saago a yaltat juuloya juma so tawi a yalti toon itikaf maɗa ene wawi bonde so tawi ko wuuro noon ngo ala juma ngo juma waɗɗaki ɗum ene sella mbaɗa ɗo jamaɗo eyyi ɗum noon wonde sellata so wona jama to ɗum ko tugnade e konngol jomiraɗo subhanahu wa taala wonto wino e onon deyi
on ɗufnima e nder jamaji walla ɗufno ɗe e nder jamaji. Ndeke noon itikaf alay sago wonda e korka, alay sago waɗe to juma, alay sago balɗe ɗe ndewdire, alay sago ñiiɓe toon, alay sago kadi e wondata ɗum koye dewal Allah. A wonata toon aɗa waɗa gueɗe goɗɗe taw wona dewal Allah, ko janngude qur'ana wonata toon, wonata toon koye wirduji ko fate subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, gueɗe baɗe noon ko ɗum wiyete itikaf. To banggue imam Malik noon ɓuuri yidde itikaf ko balɗe 10 kadi wonda e korka. Nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam omo ɗufnotono 10 cakkitiɗi ɗi foof o waɗanno ɗumen koto jama, o ɗufno ɗumen ha ñande julde subaka o yalta o faya pummirgal wona itikaf makko timmi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ibrahima Saydou Kane ɗo e lycée Bagorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. On jaram. Ceerno Ibrahima Saydou Kane, golle ma jooɗi peewi ko ɗon tigui juurotoɗen ɗo kay haydi ɗo galle ceerno Ahmadou Tidiane Ba. Galle ceerno Ahmadou Tidiane Ba wonande kay gorko moƴƴo mo ganduɗa baɗowo namde jaabowoji ko fati gueɗe diine l'islam, kono kadi wonande calminali makko ha tenti noon ñanden ko mbiɗen damguel ko yo nawe jumaji he, ɗum noon nawaɓe follere ɓe yo naw follere. Ko gorko moƴƴo Karay Siré, ko moƴƴo tigui rigui timminɗo aadi no fewi. Min mbima a Seydi Ba Kumpital men e ɗemngal pulaar to leydi ndi Sénégal gartaten koye ñalawma janggo wonata 2 avril ko nden tigui manda mawɗo leydi ndi Sénégal gassata ha laaɓa hono président Macky Sall, kono kadi ko oɗon ñalawma wonande joɗoto e jappere nde hoorejo leydi kesso toɗɗaɗo woni Bassirou Diomaye Faye mo ganduɗa janggo ne heɓani taw kadi ko toon to Diamniadio wonande kay tawtorede hewɓe ɓiɓɓe gendidi leydi Sénégal kamɓe khalifaɓe diine aada kala e société civile dawriyankoɓe kala ma tawtore toon ha tenti magistrature leydi ndi ko nden tigui waddarato gam sudde junggo makko o wonda ma o jogoro leydi ndi jaame kisal, kono kadi o holliti haajuji keñoraɗi ko haɓade mbuñaari e wallude ɓiɓɓe leydi ndi ha gona e jaam ha keƴodira e koye mumen. Ko wona ɗum ko noon hewɓe kay e partisan ji makko yaadiɓe kay kocci baale ɗeɗo balɗe kala goni koye fittude yoga e nokkuji ha e nokkuji mumen kala fandare mabɓe noon ko yiddeɓe kay laɓɓinde leydi ndi e nokkuji ɗiɓe tawete kala wonande oɗo hooreji leydi kesso jogorɗo kay fuɗɗade golle mum ñalawma janggo beele ene tawanaɓe leydi ndi laaɓi a ceera ko fati e banggue bismago wonande cukko hoorejo landa Pastef ko ganduɗa arti e place muɗum woni Birama Souleye Diop, taw kadi ko gardiɗo groupe parlementaire mo Yewwi Askan Wi toon to suudu sarɗeji nde leydi Sénégal. Hanki o bismama toon to RTS, kono kadi hanki namde jaabowoji ko namda toon ko fati e banggue gouvernement keso jogorɗa dow holliti ɗo tan e alarba paɗoɗo e no hooreji jagorɗe ma ande e nder gendidi leydi Sénégal ko waɗum ko noon ko fati banggue wiyede wonande Sonko woni Diomaye woni Sonko o holliti président ko goto, wonande on mo ɓiɓɓe gendi leydi ndi cuuɓi ko on tan woni président woni Bassirou Diomaye Faye o holliti kamɓe noon gouvernement oɗo hen Bassirou Diomaye Faye holliti ene weeɗi junggo mum wonande ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala jiɗɗo gollade ma o gollodo e mum ha leydi ndi ɓuura feñje ñalawma janggo on ne tijja hen hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani ma tawtore ñalawma janggo Adama Barrow ma tawtore, kono kadi yoga e woɗɓe kadi taw ko iwaɓe caggal leydi kono koye CEDEAO ma mbaw tawtorede ñalawma janggo o Cheikh Mohammed Ben Zayed Al Nahya kam woni gardiɗo leydi Qatar windi ɓatake faade makko kanko Bassirou Diomaye Faye. On ɓattake noon ko wiidemo yo jogoro jaam kono kadi maɓe gollida
ha leyɗele ɗe ɓuura wawde ƴellittade koye dawru gola Abdou Mbowa eɗen gandi kam woni gardiɗo groupe parlementaire mo Benno Bokk Yakar toon to Sursarɗiyeji ndu leydi Sénégal o waɗi moɓodiral makko toon to Thiés gam yettude jarde wonande militaji mabɓe yaadiɓe wonande APR taw kadi ko yaadiɓe Benno Bokk Yakar e ɗiɗi hen sumgoji ɗi ganduɗa ɓe gembuno ko Ahmadou Ba beele kadi ne wawa artade leydi ndi wo yetti ɓen o jaari ɗumen wo holliti kamɓene maɓe dutto e wonde lundiɓe taw kadi ko lundiɓe yooɓe ko gollete e nder gendi ndi leydi Sénégal kala keddotoɗen koye leydi ndi keddoɗen joni koye leydi ndi Sénégal finoɓe toon to Linguére toonne kadi nanggama toon sagataɓe ɗiɗo taw kadi ko wonnoɓe toon ɓurnoɓe wawde ɗanninde sukaɓe taw koye ɗanle suuɗayru ha tenti noon kan laana jiwnoka toon to Saint-Louis ɗum ko caggal nde jagga capitaine laana goota on noon capitaine biyeteɗo Djibril Diop caggal nde on nangga gendarme aɓe kay mbaɗi laabi kewɗi kay faade toon to Linguére to Dara Jolof nanggama toon noon biyeteɗo te sako ne wonde ACN ɓeɗo hen ɗiɗo kala nanggama ɗum ko caggal nde waya nangga teskama noon ɓe ɗannini hewɓe taw koye ɗanle suuɗayru e ɗiɗo hen maaje kaɗɗe ɗum noon siftini moɗo saaha laamu leydi ndi koko dari gam haɓade kala ko fati e ɗanle suuɗayru e nder leydi ndi Sénégal keddotoɗen ha joni koye genni ndi leydi Sénégal to Yoff waɗɗani padduwa lawol Yoff toonne kadi subaka hande lawo ko accident musɗo waɗi oto tokos doganoɗo dogdu ɓurtudu ko on kay taati yani caggal nde contrôle caggal nde on dognowo to perdi contrôle auto noon naati koye jamɗe wo ɓitti ɗiɗo noon mbasi hen pittali men goto wawi faabe hen ɗum ko caggal nde sappour pompieri wawi yaltinde guurɗo ɗiɗo heddiɓe ɓe tawi ɗumen ko mbasi hen pittali mumen kamɓe kala noon koɓe sukaɓe siftinde mon ñalawma hande o ko ñalawma férié wonande julde Isa yankoɓe ɗo noon ɗo hooreji leydi keso windi hanki ɓattake faade Isa yankoɓe gam wideɓe julmo wuuri caggal balɗe mabɓe 40 korka ko hanki woni julde mabɓe catal HSF ko horizon sans frontiére e gardegol Boubacara Sey holliti heeɓi noddandu iwde debbo nayejo ene waya suka mum jeeyo e galle goto mbasi pittali men hen ɗiɗo ko rewɓe en tato heddiɓe ko worɓe kono kadi gila kene tolno ɓe giwi taw kadi koye leydi Sénégal ko gila tan lewru octobre ha ɗo henna ɓe ganda kala ɗen to tawete tene jettaki to paano ɓe erima noon wonde laamu ngu nde wallataɓe e yiilade ɓeɗo henna sukkaɓe finoɓe to Kapskirina hanki noon walla mbiƴande asende mbaɗi moɓodiral seppo manggo no feewi taw kadi yalti ɗum ko porte parole mabɓe kamɓe rewɓe biyeteɗo Mariama Seka jeeyi sababu noon ko caɗele ndenka tigui ene ngakki no feewi toon to Kapskirina teskede mayɗeli kame wargoji e bartali kala ne keewi toon ha tenti noon tufde mabɓe nde ene yoɓo pittali no feewi ɓe eri noon ko ndenka e kissala bateau yangara ɓamti golle mum ɗum ko hakkude Dakar kame Ziguinchor on bateau giwnoɗo to Dakar laamugo leydi Sénégal ene fayi to Ziguinchor ko hanki alet 31 o yetti wonani beelam mawɗo noon finoɓe to Ziguinchor taw ko ɗannotoɓe hakkude Ziguinchor e Dakar ɗum noon ko caggal oɗon bateau nde dartinano ya gara mum taw koye fitinaji bannoɗi gila tan a rowani hakkude seppoji gendidi leydi Sénégal to Kumpital brigade mobile de douane mo ganduɗa ɓe teeɓima kene tolno ɗum ko ñalawma hankiyoɓe nangi ko ene fota wonde 41 plaquette taw kadi ganduɗa ko cocaïne taw kadi ko cocaïne cocaïne on noon ɓe nangi ɗum wonande oɗon cocaïne taw kadi cocaïne kewɗo no feewi mo ganduɗa jarmuɗum ma wonoya taw kadi ko 7 milliards taw ko kopleje franc CFA taw ko oto mo hinde Mercedes ɗiɗo noon taw ko hoɓɓe nanga hen ko ɓen kadi dognano oɗon wonande cocaïne cuuɗanoɗo e nder oɗon oto toon to Saint-Louis wonande gendarmerie fawi junggo mum e sagataɓe jeetato hen goto ko canadien kamɓe noon woni golle mabɓe ko luude appartement ji taw ko mobilier ji ne mbaɗa hen sukaɓe rewɓe tokkosɓe aɓe jeeya ɗumen e kala saaha sosoɓe ene jaaha toon gam yitoyade
hen koye mumen toccilon capantate goo lewru mayduɗo hen hankindu APS jayni nde ɗon holliti ɗuma walla nde société civile taw koye pelle tigui findinoɓe yimɓe jooɗima to saldu Fouta gam yurnitade ko fate banggue phosphate jiiɗade to no nde tawno phosphate so yalti alay saago golle kono kadi ko hirjinde yimɓeɓe e findindeɓe jertindeɓe ko fate ɗeɗon gueɗe kala ɗum noon holliti ɗuma ko hollimi ko Bokara Kundula ɗum noon ko yidde findinde yimɓeɓe toon to Bosaye ha yimɓe ɓuuri wawde famde nde tawno ɗen gueɗe kalɗo peeñini heewde caɗele honɗen tawetede toon to Hammadi hunnare ɗum ɗo hen uddi Kumpital men nder leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jangguinoɓe hewɓe hande taw ko ardiɓe duuɗe ceppi yeeso jagorɗo jangde gendi leydi ndi kamɓe ɓe eeri ko jagorɗo jangde nde nde toppitto no feewi ko fate banggue gueɗe ɗe ɓe gullitiɗe hawde ñalawma hande ala kala ko gasi hen haydara ñalawma hanki o concours ko fate banggue wonande ɓen tarduɓe to banggue école aji taw koye concours baccalauréat ɗum noon jagorɗo jangde tawne wo yuɓɓini ɗum kala lewru mars maɓe gona ujunnaje tato e temedde tato e nogas e joyo taw koye centre aji jeetati ɗiɓe mbaɗata examen ji mabɓe ɗum ko hanki ɗum fuɗɗino e yamirore jagorɗo jangde tawde leydi Mauritanie garaten koye Kumpital men gendi leydi Mauritanie ma en jaɓɓo musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia assalamu aleykum mi salminima en calmitima Saar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV ko noon kay hettiyankoɓe buuɗal yurmede so tawi saaha o yonti yimɓe fof goppata kay ko golle ɗe joguino gam hettade yewtande ha gasa nde puɗɗo fattude e liggueji ji mumen ɗo ko gardiɗo hono leydi hono Mauritanie Mamadou Cheikh Ala Ghazouani janoɗo jillu mum toon to Therese Mour wawde kay hono ƴewde honiyankoɓe wonɓe toon ɓe ko noon o yeehi ha biir mogren o wawi humtudade e wona e ɓen taw kadi ko honiyankoɓe e simbide ɗumen nde tawno woto gueɗe bannotoɗe toon to Chagat wawde kay yewtude e honiyankoɓe wonɓe toon ɓe caggal nde jagorgal hono ndenka leydi hono Mauritanie hanana Woulochidi ko wondude e chef état major taw ko leydi hono Mauritanie jano toon biyeteɗo hono Mokhtar Bolle Cheybani kamɓe noon ɓe mbawi attuɗo e laamorgo leydi hono Mauritanie ɗo e nder laamorgo ngo de ala ko haalete so wona kay sumgoji paaɗi arde e lewru juin ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum waɗi noon ko fati e coalition taw ko vivre ensemble yuɓɓini ɗo ñalawmaji taw ko disnodire hakkude mum e landaji taw kadi ko lunno ngo kala ɗum noon wonno ko capantati lewru ndu mayno ndu woni taw kadi ko mboyi ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗin liggueyaji noon mbawi kay rendinde wonde kay candidat ji wona e ɗin taw kadi ko joom landaji en wawde yewtidde e ma won capanɗe tato taw kadi capantati taw kadi ko landa ɓen kadi 15 taw kadi ko pelle taw kadi société civilienne hani e ɓen yimɓe awdiraɓe to kono dawrugol ko nande Samba Thiam en ko nande laaji hono Traoré en e Dia Mokhtar en kamɓe fof mbawi kono tawtorede ɗiɗo ñalawmaji taw ko disnodiral gam fandare mumen kay ko ƴewde kay matti kay aɓe mbawa kadi hono dañde taw kadi ko candidat taw ko goto wonande lulno ngo kala moɓe cuuɓi ɓe mbawa hono rewde caggal mumen ɗum waɗi noon Mamoudou Diafara Bal arti hen e wiide kay ko cadre mawɗo e coalition vivre ensemble o arti hen o wi wonde kono ngal ɗo pottital fandare mum kay ko wawde kay jogade kono pellital suɓade neɗɗo goto ardo taw kadi ko lunno ngo e ya huccodirde e on gardiɗo hono leydi ndi wawa fuɗɗodirde ɗumen kamɓe foof ɓe gona hono caggal mabɓe ɗum noon ko ñande nogas e jeere lewru hono taw kadi ko juin ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi e siftinde tan liggueyaji ɗi puɗɗima guila capanɗe tati lewru ndu mayno ndu ha capantati mum goo manaw ɓe mbawi kadi e capantati goo woni ñalawma taw kadi ko hanki o ɓe mbawi wonde kono altérieji e gam ƴewde noɓe liggori e wawde kay wadde kadi ƴewde halnoɓe pototi gollorade ɗum noon ligguey o sowa gasoyte kay ko ene wayno ko ñande hoɗe mbiɗo garoyow ɓe mbawa hono rendinde ɗum ɓe bejjino ɗum ɓe ƴeewa so tawi ko goto ɓe cuɓoro ko ɗiɗo ma tato ɗum ɗo foof ma aroy yesso ɗum noon min mbawa hono artude hen e jañoɗen hen tigui rigui
ɗo te ko landa hono laaji Traoré en kamɓe de landa taw ko APP taw ko APP woni alliance populaire progressiste ene wawi taw ko gaddugol e Masoud Boul Khayri ko on de landa ko ɓuuri hewde hen jeeyaɓe kay e palodande maayo ko ɓen tigui won jalti e kaɗo landa nde tawno ɓe mbi wonde kamɓe de wona e ɗen gueɗe haali ko fati e lawɗinde ɗemɗe ɗe ene wayno kaɗo landa de toppitaki ɗumen e wona gueɗe kadi comiɗi hen ene wayno de toppitaki wona ɗen gueɗe ko ɗum tigui ɓe dañi ƴetti hono pellital kay e wawde yaltude kaɗo landa e taw kadi ko APP e wayno hewɓe hen noon ene wayno hono jalti hen ko nande e no mbiruɗen ni taw kadi ko laaji Traoré ɓoyɗo e kaɗo landa Touré Mamadou hono Dawoud en gonɗo maire taw ko ancien maire mo Sebka Kouro Amadou Ba en taw ko adjoint taw kadi ko mairie mo Elmina wondude e Sow Saar Mamadou taw koto secrétaire of Riyad Diallo Cheikh Ahmed Tidiane ko secrétaire taw ko section d'Elmina e wonde Ba Kalidou kadi ko responsable taw ko section Arafat ɓeɗo foof mbawi gonde e jaltude e kaɗo landa taw kadi ko landa noddetega APP e gardugol oɗo biyeteɗo hono Boul Khayr Masoud Boul Khayr ko oɗo arduno hono landa ka aɓe jogui oɗo saaha caɗele mawɗe no feewi oɗo ɓiyete ko Cheikh Wul Hadrami Wul Mama wawi kay bayinde mum bayinde wiide wonde kañum ene jeeya e suuɓetoɓe ardade hono leydi ndi nde tawno o wi teski wonde leydi ndi e kala saaha wona e ɓen taw ko guitte taw ko wonde kadi taw sarɗiyanke e wonɗen e gueɗe e ɗiɗo duuɓi taw kadi ko Mauritanie en jogui caɗele no feewi alay saago noon ɓe daña neɗɗo kadi bawɗo kadi yaltideɓe e oɗo fatara mawɗo no feewi ene wayno Saar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo dey wonno kabaruji men ɓurɗo tigde ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dade musidɗo mon Assane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo gamɓe weltare ayawo gorko mo Sandogo golle man jooɗi peewi teskama hande o nguleki kewki no feewi yogay nokkuji leydi Mauritanie ko wayno kanko sa hande o ko 4 degré kono ne kadi sehil baabi ko 4 degré gam teskede oɗon saaha mo gonɗen nguleki ne ɓeydi no feewi e nder ɗiɗo hen nokkuji ɗe mbiye tan hoorɓe wonɓe toon ɓe kisale nden ka yodduma moon so hiiri tan jaare ndiyam no feewi kono ndentoɗe galaso woton donkude ñamde jammaji ɗi sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali état major général armen gendi leydi ndi holliti ñande 29 nduɗo hen lewruɓe kolliti ñande aljuma nde fama ƴetti renseignement haaɓe jii kay wonande de pikkoba ene jolni bandiji kewɗi no feewi taw kadi koɓen ko joguitiɓe ɗum noon waɗi ko nokku biyeteɗo Bamba ne tawi nder Bourema e ballal ndiwowa kay ɓe mbawi derguidde ɗin otoji kame pittali ɓen wonnoɓe hen ɓe tetti noon matériel uji kewɗi no feewi taw kadi ko matériel uji ɗin ɗe ɓe joguino yidde fewjurede jango to yam folila ko oɓirdeji kanŋe luroji kañumen mabbi ɗum noon ko min nokku mo mbiyata kala ko fattani jafuɗon kalanko walla mbiyen kala ko farani dala kala ko farani dala jafuɗon ko toon ɗin ɓulli noon ko toon ɗum mabbi ha ganduɗa kene foto wonde ɓalli yimɓe tato jiitama hen kono wiide kay jayde Mali nde ɓe kolliti wonande yimɓe hewɓe kay majji hen kono ɓe limore mumen ganda ka taw ma won noon 56 kilométre hakkude mumen yam folila ma en gartoy oɗon kabaru ko hawni ɗeɗo hen balle kañum waɗi toon to Sikasso ko gorko nayejo mo duuɓi 95 kam nanga waɗa garde à vue waɗama ni mandat de dépôt weddama to kaso kañume tato ɓe o tumda ɗum noon teɓima ko commissariat de la police commissariat des police mo ganduɗa ko 2e arrondissement Yaya Coulibaly ñande 27 nduɗo hen lewru mars ma nduɗo hen hanki ndu ko nden wo nanga par tribunal mo Sikasso weddimo to kaso jeeyi sababu noon ko wardemo sukaɓe hewɓe kay ɓe ganduɗa limore men gandaka ko cukalel gotel dañi hen ɓoccitade guel noon dañi e jinnaɓe mumen portuɓe plainte ko ɗum jeeyi sababu nanga ko hawni ken noon sukaɓe hewɓe waraɓe kay ala hen kala mo portude plainte ɗum noon
woni tan wonande aada mo aadori wadde ko kala jibinɗo ɓiyyuma taw ɓiɗɗo ko ngakkaɗo terɗe ko wiyete handicapé ko walla ɓiɗɗo ko tumaɗo cukuñago walla ɓiɗɗo aɓani so tawi nawama to makko to aɓe joguiɗo ɓe jahata aɓe jogui condi soɓe mbaɗe ɓiɗɗo o tan wontan boddi walla wonta gorondi walla wonta goɗɗuma nata ladde yaaha e dow wiide jayde nde jayde leydi Mali ko ɗum hande woni ko sakti yogay jayɗeli leydi Mali kona ɗum ko noon kala hen mo wontani ɗum kay ɓe kewi ko yoɓade fittandu muɗum hunde kadi wonta hunde muɗade mum ko deeƴa hande o noon omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe taweteɓe toon to sikka so keddoɗen koye leydi Mali yogay partiji taw ko landaji lundo kewɗi kay hanki mbaɗi jonde mumen ndeɗon jonde noon ko yidde kay wiide laamu transition manda mumen gasi ha laaɓi ha wiccede ɗum ko ñande nogasi jeegom lewru mars mandiro hendu ɗum ko caggal kay sifande transition ko duuɓi tati ha ɗo hen ala kala ko huccina golle ko fate sungoji guendi leydi Mali ɓe kolliti noon laamu transition nde yuɓɓinta sungoji ɗi taw koye délai ɓattiɗe ko ɓuuri hen yawde sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen wonande cour pénal international CPI taw kadi ko ɓen lomtiɓe procureur Karim na laaɓi muɗum jettima toon to Conakry ɓe jododima général Mamadi Doumbouya ɓe jododima kadi yogay ɓen heedanɓe taw kadi ganduɗa ko hujjikintoɓe wonande ɓen tuumaɓe ɗiɗon wargoji kono kadi société civile ɓen happuɓe nguɗon laamu laaminogo 2009 kañum yoɓino pittali kewɗi kay ken tolno e temedere capanɗe joyo e jeeɗiɗo neɗɗo pittali men guitta e nder kikiɗe goto sukaɓe rewɓe hewɓe mbaɗa hen viol hewɓe gaña hen woni hen ha ɗo ɓalli mumen jiitaka taw ko wona ɗum ko noon nden ñawore fonno latade ko yontere yawtundeya caggal muɗum noon wonande avocat ji ɓen tuumaɓe ɗiɗon wargoji kolliti keɓanaki taw ɗin dossier ji guilde noon hunde koko deeƴi wonande CPI cour pénal international holliti ma daro hen beele wawa saggidde ndeɗo hen ñawore ha ɓuura rewde lawola sen giwi to leydi Guinée Conakry paɗen ko to leydi Gabon ne heɓano wonande ñalɗi kaldigal koɓe mbiyata dialogue national leydi ndi kala ɗum noon yiiɗi umminde oɗon dialogue ko général wonande général Olingui taw kadi ganduɗa ko gorko hande baɗɗo kuddata joɗiɗo e jeppere nde ɗum noon ko ñande 2 avril janggo fuɗɗoto pour balɗe capanɗe tati wonande ɓiɓɓe leydi ndi kala ma kaltita ko fadi hay transition e hoore mum golle e wonande haɓade jonde wasam gollago e ɗiɗon fannuji kala maɓe jewtide hen toɓɓe jaƴƴe no feewi to Burkina Faso oɗo saha guila tan ceerigo waɗi hakkude leydi Burkina Faso kame leydi France wonande maire wuuro Wagadugu holliti kala kay bolol lawol tableau carrefour inniranoɗo ko fade ɓangue Cologne laamu leydi France fo ma itte ha laaɓa innire ɓe gendi leydi mum ɗum noon firtiran ko hande o goɗɗodiral nana tan ɓeydo hakkude Burkina Faso kame leydi France Côte d'Ivoire Burkina Faso hande o tekkirine luuɓa hakkude mabɓe ɗum ko caggal wonande koninke goto mo leydi Burkina kame ɓen wallidiɓe koninkoɓe leydi Burkina mbiyata VDP ɗum noon ko caggal nde ɓe taccinno keerol ɓe naate leydi Côte d'Ivoire to nokku biyeteɗo dantu noon ene tawi nder préfecture mo tehini ko toon ɓe jano duggoyde hawre noon nde tinande ɓen gendarme ɓe nanguiɓe toon nayiɓe camp militaire mo leydi Côte d'Ivoire caggal noon wonande ɗe kolgaɓe mabɓe wonande koninkoɓe leydi Burkina wonɓe o to banggue keerol nde tinni ɗum nde mbawi kay fellodirde e koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire waɗi kay ñalawma pellodiral waɗani mayɗo ni barmuɗo caggal noon deeƴi kono siftinde moon wonande hitande mandiro hen ɗo kene tolno e gendarme ɓe ɗiɗo ɓe leydi Côte d'Ivoire nana nanga toon to Burkina Faso ene ndumba leydi ɗiɗɗe kala hande o wona hunde welde no feewi armé leydi Nigéria sakti kene tolno e photoje jeetati inde jomumen kamɓe nate jomumen kala ɓen noon hen debbo goto taw kadi ko jofaɓe piɗile yoɓade pittali 17 koninke ɗum waɗi koto nokku biyeteɗo okkuwam noon e tawi nder état mo delta ɓe ngal natal noon sakta ko ñande nogas e jeetati lewru madiro ene ɗo ñande 14 lewru madiro ko nden ɓe jooɓi pittali
ɓe ɗon ɓe joɓi pittal men ɗum jeyi sababu wonande nate maɓɓe cakta to Cameroun tawete e nder leydi ndi ko heege mangge no fewi ɗum noon ko toon to région mo Adamawa kene tolno capanɗe tati ken tolno temetati capanɗe jeenayi jeeɗiɗi ujunere pawɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi taw ko suka woni hannde taw ko suka mo duuɓi walla mbiyen suka mo lebbi jeegoma ha fayenma lebbi capanɗe joyyi e jeenayi lewru ɗum ɗo henna ko heege mangge egga ha ganduɗa wonande kay birɗe ɗakke cewɗi reedu woni ko tawete toon kene tolno e sappo e ɗiɗi ujunere pawɗi temedere sappo e ɗiɗi taw ko debbo cowiɗo kañum e hoore mum ene tawe e ɗeɗon caɗele mawɗe no feewi to Afrique du Sud Jacob Zuma taw kadi gonnoɗo hoorejo leydi ndi haɗama tawtorede ɗiɗo henna sumgoji tijjani nogas jeenayya lewru mai kono kadi oto makko won oto goɗɗo natuno e oto makko o tuumi noon wonande kay ko landal laamu ka kañum kay jeyi sababu ha rewi caggal haɗimo kay yettade ko fade banggue wonande on nokku ko wona ɗum ko noon holliti laamu ngu ne rokki holliti loi ne rokkimo wadde rappel wonande noddidde kay noddidde taw kadi ko noddidde ɗo ha ɗiɗi lewru avril nduɗo hen walla nogas avril noddidde ko fate banggue haɗedemo jeeyede e ɗiɗo henna sumgoji to leydi Libi ko piyanɗe mawɗe rokketaji ɗiɗi bedda ɗum noon wedda koye galle hoorejo jagode leydi ndi hoore jagode kesso toɗɗa ɗo ɗum noon koto Tripoli e legal taw ganduɗa ko legal ngal ganduɗa ko legal dengal no fewi ko toon yani kono hollitaka e noon so tawi won wasɓe hen pittali mumen walla ala cimtol cetal tambingal nguura windere nde ɓe kolliti leyɗele ko wona leyɗele ɗe ɓe limtiɗe ko wayno Zimbabwe Malawi Mozambique Madagascar ɗeɗen leyɗele tawi toon kene tolno e million ngaji nogas neɗɗo ɓiɗɗo bani adama wurɓe heege manggue no fewi so tawi kay fabare wodani ɗo e 2025 ene gasama caɗele mawɗe doko e ɗiɗon fannuji to joolam jabere Israël hewɓe jippima e booli gam seppude hollirde metti mumen mawɗe no fewi faade laamu naten yawo Benyamin taw kadi ganduɗa ko hoorejo jagaɗo leydi ndi mo ganduɗa waɗi opére muɗum to banggue erni kono ɗo sa fuɗɗima saɓorde no fewi kamɓe noon seppoji mabɓe ɗi ɓe mbeyni ko araraya mo leydi Israël fandare mabɓe kay ko laamu ngu yo daro beele otage uji nangaɗi par Hamas ɗaccite ha laaɓa kono kadi oɗo henna nde accata laamu ngu guila ware laamu he ko ƴiƴijo tan laamu ngu ronki kay ɓosde hen haydara frappe Israël mo waɗi kay ko fate hôpital mo ganduɗa on hôpital to Gaza taw kadi ko hôpital mo ganduɗa mbiyata Al Aqsa yimɓe nayo mbasen pittal min sappo e jeeɗiɗi neɗɗo gañima hen hôpital moɓe janno ɗeɗo balɗe kala ɓe ɗacciti on hôpital ɓe jatiri hen caggal ndeɗo fiyande noon nde Al Aqsa holliti ɗum koye mesa wonande cetal tambingal cellal ɓalli windere nde kala armée Israël satti communiqué kesoɓe kolliti guila tan jeeɗiɗi octobre ha yettiɗo hen ɓe mbasi kene tolno e temedde jeegom ko ninke taw koye pelɓodire baɗɗe e nder Gaza e hoore muɗum armée Israël holliti elmini gandi mawdi no fewi taw koye Hezbollah ɗum noon to banggue liba ɗum noon koye frappe moɓe mbaɗe nder auto makko to noko mbiyata kunnena ɗum noon o wiyete ko Ismaïla Al Zeyni ɓe kolliti ko on ɓe jooɓi fittandu mum kan kadi jabogol woni hen hayso ɓe jooɓima pittandu oɗon hatta won sukaɓe jibinaɓe ɓenne kadi koko jokkata nde ɗon wolde nde alda e gasgol guerre wonande hakkude Israël e Gaza jagoɗo cellal ɓalli mo Hamas holliti guila tan jeeɗiɗi octobre ha yettiɗo hen ko capanɗe tati kene fotto wonde 327 000 teme tati e nogas e jeeɗiɗi ujunere taw kadi ko pawɗo ɗum woni ko pittali men guitta e nder leydi ndi ken wona capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ujunere pawɗo temedere capanɗe jeenayi e jeetati taw ko neɗɗo woni gañiɗe nder ɗiɗo hen lebbi jeegom taw mbiɗen ko capanɗe jeegom e ɗiɗi ujunere pawɗe temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e ɗiɗi neɗɗo woni ko fitta ɗum itta guila tan jeeɗiɗi lewru octobre to leydi Turquie gasi sumgoji municipal local oɗo saha wonande Recep Erdogan fiyama bongal ɗum noon ko ɗon ɗo Istanbul ha famato Ankara
ɗe gure mawɗe ɗiɗi jani e juuɗe lundo ngo ɗum noon gila tan sumgoji jawtunoɗi oɗon kina hebde ɗeɗo hen gure mawɗe kono ngol lawol kay ɓeydi tan ko bonde to siri ko fiyande mawde waɗi ɗum noon waɗi ɗum ko oto baɗaɗo pittola taw koye jeere Aziza ne tawe e nder alapa yimɓe jeetato mbasen pittali men nogas e tato neɗɗo mbawi gañade hen Donald Trump caggal nde yaltini natal e nder compte muɗum ngal natal noon ko oto baɗono beena ene jolni Joe Biden ene haɓɓa ha tiiɗi taw ko natal tan dese hewɓe noon e militaji Joe Biden kolliti hen metti mumen mawɗe no feewi to Ukraine leydi France holliti ma neldu kay ken tolno e temedde otoji blende no wonde misilaji faade tan to kef ngam wallidde kef haɓade leydi Russie ɗum noon ngal ballala jogori yettoya toon ko ɗo henna e hitande ujunaje e nogas e joyyi woni hitande fande so jomiraɗo a haaji musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to leydi Mauritanie kumpital men ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia to banggue actualité ji diine meɗen ko musidɗo meɗen ceerno Ibrahima Saydou Kane ɗum noon ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en